Hara e musibbe julbe ko mi yewti ka premier video ko buyino andi na sama kala wallahi no wodi hande e enen worbe wombe do be tawa be njaataade hibe jukkirobe Afrika maka Facebook tawa be depansaybe hara be nguma landoto ma do wonde 5 euro ma 20 euro ma 50 euro akilaki dum jundude kono auto a jonnay wobbe yahay Afrika be yata be yida e mawbe mabbe ben kono be yahay nyande fo nyande ka on debbo wobbe arano lozani debbo be sikka Allah subhanahu wa ta'ala renabe andu ya akhi ko ayida be nguma wada mako wota a wadu dum dum be nguma ko hombo e men yidi be nguma yetta do faybe ben ya Afrique vacances nana himo murtidi ton e gorko ma hara himo yettude do mbudi nabana dum gorko si andi dum welete la wallah musibbe julbe ko anduden en yida wade ka temmeje men ko wata en wadu dum e temmere goddugo anana goy benna rebbo ngenna modi anno trompe de la na an o trompe ya ukhti ko hore makko parce que ko Allah hadi mo o woni e wadde o gonga o trompima parce que ansi a wadi mo dum aduna on gasay gol hare hulen Allah accu gol do rewbe membe woneng en jaatagol accen do rewbe membe woneng en noddugol telephone subhanallah jiba hore ma e gootu hoy ma jiba hore ma e kilinex ma jiba hore ma sifa ko papa wallande no wodi worbe bu soodo be menen fono gatara ko fi dum en soodan wallahu aalam parce que wela fi andi goddo de da yewta ta ittuton hore ma hande buy e amen no joodi hara ko dum do ni huntude haaju subhanallah tawa non kal hida wondi e debbo ma joni si tay woni tiggube ben hino wadude dum do be tigga ben kanko honno gerdata accenu mi hakke wana fu kono wallahi sonna be buy hino wullitaade sabu hara modi be mabbe ben no njaataade wodi robe go mantoraybe inna goddo wata be sendude e njaatigi mabbe hara be andile on njaatigi jo mabbe ko mardo beewu mari bibbe tawa debbo on yo wawata hawkude be bibbe tawa yo himu huli Allah paske mo beno hay wadde dum kasi ko do be rewbe kambe wata wadde dum onon be worbe ma enen be worbe wonbe njaata gol sikku dem be rewbe men kambe kadi be wata njaataade si be hulali Allah hande kala no wawda heba yiddo ma de wobbe no wiilam de wobbe no wiya mettitilan wobbe no wiya mettinelan ko kanam ma kon an wobbe ko dum woni e wartanade hulen Allah accen iya accu do binguma binguma yalta tu yago soda do bredo har no di oya wad appel video jiba hore ma yetta dum na baka baso wala baka musi ma wad appel video ji rewbe janam haran ko don enjoy no tola dum do la baka acce no minon hakke mi do andi non wallahi neddo mardo hakkil fu sinani waju na yo o yennu wajido ko yo o yettu Allah newnando mo o hiditi wajungu o gera o gollitira kono buynoton be yennay dum notota ko mo yennuda si a miijiti kel an e hore ma kakkili ma ande kari ko wol ko go gonga ko komi woni wadude metti langoy kono ko wol ko wallahi ko gonga ko woni ko gonga ko fotuno da yettugol Allah tuba gera sortoda e dum do yo mayde nankude ma ko hombo e men yidi yetta telephone beungumu iya ton bandiru photo bandiru hay goto e men yida hay goto e men yida hay goto e men yida ko hombo e men yidi nana beunguma no yewtida do e gorko janano sina hara gorko on ko gorko mo tawata o yida debbo sabu sa yida goddo azaluzatam ko hombo e men wawi supportude walo da ka sambru manana bengu manu na don gorko sheriti me mank mam wada video ape video e gorko janano hombo men yidi do hande no wodi enen worbe wombe wadde do hi tawa bengu ma on jalidata aduna bengu ma on yewtata bengu ma on fijidata
kono kopin be ma ben anabe na be dépense wo era loose ni be wo era da sodan da be telephone satta pir hala be ngumma ko telephone koro koro wil jogi dun no wodi worbe on be wadde dum hulin Allah ande ngene kar be rewbe men kibe wa wadde dum ande kala debbo urni do ha mo yalti wallahi haba noddu dum ko kulol Allah hadi be wala baydo na konter sako marka accuno ko san ari tawti 101 na konter hande system ji di fop no wodi acce musibe julbe si tawi Allah subhanahu wa ta'ala newni da wonde benguma modi huntu hajuma on e benguma ka daganima harana nuddugo do telephone jiba hore mu wala baka acce no mino hakke be rewbe kadi be tawta be detournude modi be yimbe be yobe hulu Allah yobe hulu Allah yobe hulu Allah yobe accu an lankino dewgal mangal gila feondo itiler joni non da dabude tun gorko mo reppa mo repondira hara anodde o yennam bimbi kikire jemma nyalorum detourna modi makka ka sa wattana mo kadi yennugo si debbo on kadi woli an gorko hendo da mo piya mo ma yennam ma aybinamo andu kango kadi mo way wadde ko nda wadde ko kango kadi mo way wadde do hande si debbo ma hara ko semblant o jori ko to woni way cheri sawa mais ça fait longtemps qu'on est au 50 euros comme n'abandon ma quoi indiqué dit ko wallahi o en nahi seri honno way o 50 euros comme n'abandon ma carrière go ay hani di ko wallahi piro wadé sundun sunnete yo no an hira wadde dum ene wodo do sonna be vérifier be téléphone ji modou mo yiya modou mabbe non abande rewbe janambe boudi wadde acce fi Allah wandu de ngi yida wad ede ko watay wad ma hande hande sa nani do be wan walika ka sambu kimo yewdude bandirgo hi wada appel video hi o en ma no poatri ma on laba e dun do e dun do eske en wawa enen supportude do ko anduden enen kon si en wada ma en supportota watay wad do rewbe membe watay wadu be do mosbe julbe so yi do hande piji buino fetja ka kopulji feleng robbe wallahi ko enen buri wonde coupable enen do andi non yotande welata parce que menen worbe ben ka rewbe ben yewta ellaaji mabbe din ko dimmen partage andakari Mohamed Bari wadi video andari mo hay si rewbe mabbe non ko golle ben abanaay be video ben andari don ko minaba ma ko ndari don jaati gima wa kadhalika ka risonna ben itawi yewtama ko menen worbe men woni wadde kon hay si modima ben ko golle ben he awa minaba ni on don goddum mi sefani on don goddum ndari ko mi sefam ma don kon joni jaatigi mo Espagne wadi do yewtere ndare hi steno ko ellaaji din ko en fo wola don ko mo be ko ndaru fanga goto na banta goto ina pourtant le min mi ndara e video ji karamukobe membe wallahi mi yeton ellaaji buudi mi wondi min he subhanallah yonte yigeru tuba toro Allah ya Allah wallu dum acca dum do si yewtere yewtama na o papier da na o papier do mo ne wolande wona ngol karambol do mo ne wolande wona de gafas ji do mo ne wolande ko enen wona ngal leggal wona mo montaji din ko enen si yewtere yewtama wallahi mo be yeton hore mo si da wadde ko boni si tay ko neddo mijito to do yetta Allah inna yumi gerumi tuba mi acca dum do si tawi koko moji haray da wadde inna e alhamdulillah yalla tabintina e koko moji do kurun do woni hakki heda gol yewtere l'islam ma yewtere waju na kom pese na kom journal ko yo hedo fi yo anafitor na ya hedo tum fi heda gol tum kare kurun do marno ko mi andintina hore an sabu rewbe be do wullitaade enen be worbe wonbe njaataade ino wodi sonnaajo mo tawata modi makko debbo no murtini modi makko wano duubi sappo je dun do non ko nowru e nowru mido humpiti dun do na de innugol ko kreyugo parce que hande kadi mi yettino leçon ko mi wono dorto mun kon mi yettino leçon hande kadi mi wolata pour wolugol tum mi jetta e cende den didino are ko mi dadene worbe be accengol jaata ko go go uitay balde goddo uitay arkise
addai niure yeso, addai mettu bernde, addai perdi, kuyo en watta njila, huleng Allah subhanahu wa ta'ala. Enfono onko idun wondengo yko ayetung Allah nusurri, Allah surre. Kono non, Allah walla gujjo, hanyande walla walla wujjetero. Yalla yalla baisa tol. Kala nebu do suut agol yarabiere, nyande go suli wo, o yanay kakari chefo pa anda jaka kari ko sulaydo. Kuyo en watta njila, huleng Allah. Ne molto tot en yehen wadu yen kuboni, en andasi nato ngruhu mengu njetete. E andasi nato mayete, e andasi nande nyande wanata. Derni ye juru men huleng Allah, torot en Allah yalla yafo en. Ene wombe wadde ben fop, yu Allah achintinge. Be ala e wadde ben yu Allah subhanahu wa ta'ala. Tabintimbe harabe wadali. Wallahi nuwodi sonna be wombe do. Tawa hibe andi modi be mabe ben njataad. Tawa kambe kadi hibe wawi wadde dun non kon harako. Kulol Allah hadi be wada. Yu Allah subhanahu wa ta'ala wadu barike mu. Yu Allah tabinting on. Yu Allah yafo on. Yu Allah yiltu berde modi be wombe wadde dun ben. Kono non koi do kadi ko interdi. Tengande yotu nujini gambi on ko interdi. Yotu den fureji din kasudu ko interdi. Awa koi do kadi kachudi ko interdi. Ono sonna bendare. Dare verifiede dare ka haika pupel jidi ngi beteton ya hay verifion son yalti tunka lumo yalti tunka supermarché on ari ka suruta modi monton so yalti tun ya hay daron sita arabe jettal do e poto pacciani do jibi horma ko gonga no moni wolde go langandi bay min non do ngandi lan woni mi ala takko fiu en rewai ka lawol na takko dum ala to ya hay verifion fu wobbe kaka gotu hoy wobbe kaka gardara hoy wobbe hay kaka kiloto fop notum wallahi ndare verify moje paske goddo kala ko adata geru harada mari ko ente ko yakin sifa ko ido etta dum fijira hore ma subhanallah ida jogi debbo ma ko suduma do labaka o kadi ko interdi jini gambi on ko interdi fureji din ka sodu ko interdi dum do kadi ko interdi ka cuudi men dum do kaka kizin kizi naka danki undo itilize take ke danki musibe julbe ara e chono mino hakke wobbe ko itilize haga sa ukko ko der ga suula subhanallah ko non fino na fello ra fanya ka fayda gor da ngay xam sa bop respecte sa bop non muy go way dem di fowé sa bop ha firi ñak fayda non moy lan non moko fi jar am sa soxna ba pare dem di fowé sa bop lolou dara jar ko